Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yawo Pindi TV on calminama on jurama kala ɗo bandiraɗo fulfulde woodi a salminama e inde manama e a jettode ɗum ɗon noon ko wiide won tan roɓindu jaydeli moɗon no dañirton ɗum subaka foof weltare min dañi kadi huccite e moɗon oɗo subaka talata hande gam addande on kala ko ganda jaydeli ɗi tonggui ɗum ɗon noon no subaka foof oɗon gondi hen e banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko sehil muɗum Amadou Moussa an bisimilla ma. Bani mba Aissata Ndiaye jam wale mon bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala ɗo gonɗon eɗo gonirɗon kala on mbiyama bisimilla moɗon tigui no gowɗon bismirede e kala subaka en calmini on no hannirta ni kono ɗum ko noon Aissata ene wayno mato en garat e programme woni doggol men walla mbiyen jubbude men e oɗo subaka hande roɓiɗo jaydeji hande noon ne wayno ɓuuri artude koko yewti ko e lulde ko fate banggue jaam duumiɗo ɗo e Afrique woni from mo ganduɗa yuɓɓinama ɗo tigui ɗo e Dakar kono ne kadi jande ɗi garti e mbiyen ko yewti e dawrugol kam e coftal ɓaɗi noon tigui jaydeli ɗi hande ko gaddi ko foof on tonganama en batta sona noon nadde e nder roɓɓindu jaydeli meɗen puɗɗoroɗen e Rewmi Quotidien nden ɗon jayde e oɗo subaka hande ne wayno arti koko yewti ko e namdal beele fedde gotago windere nde ina wawi joni o haɓede walla mbiyen yuɓɓinde ko fate banggue haare ko namdal nde jayde Rewmi Quotidien dawri oɗo subaka hande ha tengti e nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko nokkuji gulɗi jaw to banggue kareli kono ɗum ko noon konngudi mawɗo leydi ndi hono président Macky Sall ina tawe hen e konngudi omo ganduɗa ko Mohamed Wul Cheikh Ghazouani woni horejo dowla Mauritanie kamɓe kala noon oɗo saaha eno jayde wiri ɓe jopima hono ko yewti ko e eɓɓore haare e ko yewti ko e fedde gotago windere nde ha tengti e nder goomu G5 Sahel goɗɗum ko tawete e nder jayde Rewmi Quotidien ko sankara biteɗo collecte Uber mo ganduɗa o kay ne wayno mbiyen ko gonnoɗo cuddiɗo hono horejo dowla Sénégal gadiɗo woni président Senghor kanko on ɗon cuddiɗo makko noon ne wayno o sankiri ko duuɓi 94 o sanki tigui ko hanki jayde Walfadjri nden ɗon jayde ne wayno ari ko e from on ɗon ko yewti ko e jaam duumiɗo kam e ndenka ɗo e dunde meɗen Afrique mawɗo leydi ndi Macky Sall e konnguli daɓɓikiniɗi ne tawe e jayde Walf Quotidien konnguli daɓɓikiniɗi noon ɗi o joofi ɓeɓe ganduɗa ɓe ko fedde gotago windere nde ina tawe e hello ɗiɗi e jayde witende hono Walf Quotidien goɗɗum ɗum ganduɗa ina tawe e nder nden ɗon jayde ne wayno ko konnguli ɗi ganduɗa ɗi ene joope kala e saaha jaydiyankoɓe tawi noon ina joope ene mbiye ko wat boniyankoɓe woni terroriste en ɓe ganduɗa noon ko hujjikinantoɓe ɓe woni gomo witengu Synpics joni o ene wayno watti lawol e biteɗo maître Boubacar walla maître Baboucar Cissé kono ne kadi ɓe joopima ɓe ganduɗa ɓe ko batoñeji ɗi ina tawe tigui e jayde witende Walf Quotidien Le Témoin nden jayde ne wayno ari koye forum de Dakar e ko yetti koye jaam duumiɗo kam e ndenka woni sécurité ɗum ɗon noon ko mawɗo leydi ndi Macky Sall kam e Mohamed Cheikh Wul Ghazouani woni horejo dowla Mauritanie joni o tan kamɓe joopi peɗeli fedde gotago windere nde e ko yewti ko e eɓɓoji muɗum walla mbiyen mission ngaji muɗum ɗi waɗata e zone de conflit manam nokkuji ɗi ganduɗa ɗi kay ko nokkuji gonɗi e caɗele to banggue haare ɗum ɗon noon peeje kam e jopande kala ne tawe e hello tati e jayde witende Le Témoin Dakar Times nden ɗon jayde koye on ɗon fannu heddi kono rokki konngol ko biteɗo Huayo Gomez hono Cravinho mo ganduɗa kam woni jagorɗo dowla Portugal kalfinaɗo kala ko yewti banggue ndenka caggal nde o ari tawtorede ko yewti on ɗon forum baɗaɗo ɗo e leydi men Sénégal ɗum ɗon noon o suuti hen konngudi daɓɓikiniɗe so wiide wonde ina wayno kulhuli walla mbiyen caɗele kareli kam e gueɗe mbaɗi noon teskade e zone Sahel ina kay wawi jibinde caɗele toon to dongre Europe konngudi makko jaaji ina tawe e jayde witende Dakar Times Le Quotidien Le Quotidien wayli sawru mbaggu ne wayno arti ko yewti ko e alhaali ko ganduɗa ko woni Bougazelli tumade ko yewti ko e gueɗe phobie ɗum ɗon noon jayde wi ne wayno ko basse sans voix manam tan mo ganduɗa ko procureur de la République oɗo saaha nana tan muuɗi deƴƴere muɗum ina deƴƴi tigui ɗum ɗon noon jayde ne teski wonde o meeɗani tigui wade ni e ko yewti e fannuji mbaɗi ni ɗum ɗon noon holko jeeyi sababu jayde nde ina namdo saabu ha ɗo ɗo kalten kanko hono Serigne Bassirou Gueye mo ganduɗa kan woni procureur de la République ha ɗo suwa hen sudde konnguli ne tawe e jayde Le Quotidien tawi koye page muɗum 9
L'observateur L'Obs. Jayde groupe Futur Média nde koye on ɗon fannu arti caggal nde o joppa o tuuma ko wiyeti koye alhaali fobi o mo ganduɗa noon ko biteɗo Bougazeli ha ɗo kalten jayde kañumne kadi waɗa namdal holko saabi dadiɓe ɓe ina wayno jahananimo gam jaggudemo kanko mo ganduɗa o ha joni suwata o yitede kanko Seydina Fall lollirɗo Bougazeli e jayde noon ene wiiri oɗo saaha kay ha ɗo kalten hol gonɗo walla hol bambiɗo caggal oɗo alhaali ɗum ɗon noon mo ganduɗa ko maître Las Diouf caggal nde namda e fannu o holiti wonde ha ɗo kalten kañum wona ko jikkinantoɗo kanko Bougazeli ɗin konngudi jaji kala ene tawe e jayde groupe Futur Média nde Sud Quotidien. nden ɗon jayde ne wayno ari koye goɗɗum ko witi koye budget oɗo saaha kay baraɗo programme toon to assemblée nationale ko noonne kadi e ko witi e dirtingol sumgoji local ardotoɓe guuri ko noonne kadi e ko witi e sumgoji bulletin unique ko noddirte e alhaali Bougazeli ɗum ɗon noon jayde wi ko Aymir Gningue mo ganduɗa kam tigui mbiyen jogui ko witi e ardi mbiyen kewendi Benno Bokk Yakar toon to assemblée nationale o yalti e leɗɗe eno wi jayde o suuti hen konngudi e fannuji ɗi kalden ɗi kala ina tawe e jayde witende Sud Quotidien. Le Soleil. jayde gendire nde ino wayno hokki konngudi jaaji ko wiyete hono entretien mo ganduɗa ko keroriɗo ko witi koye kanko horejo dowla Mauritanie cuɓanoɗo kay e ko wiyete Forum de Dakar to banggue ndenka o suuti konngudi noon e ko witi e jokkodiral hakkude leydi men Sénégal e dowla Mauritanie o adi kala ko wiiɗi ene wayno tan ɗe leyɗele ɗiɗi ina poti kay mbiyen wattude hakkille no fewi ɗum ɗon noon o arti e konngudi ɗi ganduɗa ɗi ene mbiye kala e saaha leydi makko so wiyede wonde leydi ndi ko leydi dolnude ko fate banggue maccuga ko e wiyete makko nden ɗon inde ina wayno leydi makko koko tuuma tan kono wona hunde wonde ko noonne kadi o arti e jokkodiral woni coopération hakkude leydi men Sénégal e dowla Mauritanie o adi foof ko yonnude ko noonne kadi e hollirde wonde ngal jokkodiral foti wonde koto banggue économie woni faggudu kame gartam ko noonne kadi e to banggue ko wiyete ko culture woni fina tawa ko noonne kadi e ndenka woni sécurité. Stade. ko nden jayde guddirten e oɗo subaka hande jayde nde dawri ko ɓeeto manam ko wadde ko yewti ko e bilan kippuguindeji leydi men Sénégal photo Sadio Mané ko adi kala e ko yewti on ɗon bilan holitama noon wonde baroɗe petti ko tolni e matcheji sappo ɗum ɗon noon ɓe keeɓi hen balla mbiyen ɓe petti e matcheji jonɗi e ko yewti e ndeɗo hitande 2019 jande noon ene sifo wonde ko victoire uji sappo ɓe dañi hen ɓe dañi tan ko match nul goto victoire uji sappo e match nul goto ko nonne kadi e defeɗaji ɗiɗi manam ɓe piya tan ko laabi ɗiɗi ɓe marki hen ko tolni e bituji nogas ko ɓeeto e ko yetti e kippuguedeji leydi men Sénégal to banggue fannu goɗɗo jayde arti koye ɓeeto ko yetti koye potiral leydi men Sénégal ko fate banggue deuxiéme journée qualification CAN Cameroun 2021 hakkude leydi men Sénégal e Eswatini ko wattidiɗo ko ɓe mbaɗi noon ko Krépin Diatta beele Sénégal heɓani ko yetti ko e meneur de jeu manam tan mo ganduɗa kañum tekkata rondo kala ko fate banggue hono jeu e nder matcheji meɗen ɗum ɗon noon ko yidde yonnude match Krépin Diatta mbo waɗi matiniɗo hakkude meɗen e dowla Eswatini gasi haalaɓe ceer Aissatou Ndiaye gasi haalaɓe ceer Amadou ko ɗon robindu jayndeli meɗen haadata walla mbiyen kala ko jayndel ɗi tonguno hande min gaddani won ɗum ɗum noon Amadou hande galle o mataw eɗen dawri sunnare sunnare nde noon mataw mbiyen tan jaam gondaɗo e aduna ko ganduɗa wawa wasde ɗum noon ko Oumou Dieng mo ganduɗa ete jeeya koye gallo ina wasi ɓiyum gorko ɗum noon mataw ko hanki tan kewi toon to diwan mo Fouta to ine woni noon sunnare ganda eɗen ndenda ɗum no fewi e bandiraɓe foof eɗen ndenda ɗum e Oumou Dieng eɗen dañi hen mette no mette ɗe fotiro e makko foof ene foti noon e amen ena muusi Amadou wasde ɓiyum ko duwanademo tan duwanademo amin duwanomo kala ɗo duwaw haaɗi amin puɗɗori ɗon amin duwano ɗum e galle o foof e inde Kaw Samba Diop Amadou ko noon tigui en kono mbiɗani tan ko neldude duwaw kanko Oumou Dieng neldude kadi duwaw cukalel cankiguel ngel ko ɓi gorko yooli ɗum ɗon noon eno wiiri tan ko ñande aset nde tigui ngel yano toon gam hawrude dewle koreji mabɓe Allah waɗi noon ndeysan ngel yoolima ɗum noon ko hanki gueɗɗe mbaɗi wadde ko yo duwanademo neldudemo duwawde nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala e inde noon dendagal télévision e inde ardiɓe eɗen nelda duwaw ko noon kadi
eɗen dutto duwaw wonande bandiraɓe duwotoɓe so allahu lamɗo jaaɓi ɗum ɗon noon ko ɗum woni hande ko fini ɗo walla mbiyen ko ɗum woni ko waali ɗo saabu ko guila hanki ɗum waɗi ɗum ɗon noon ko duwaw keeriɗo mo neldatenmo kanko Oumou Dieng Allah hokkamo kadi no muñiri yo Allah rokkumo no muñiri wiide on tan bandiraɓe wadde ko ɗo min kaɗata e ruɓindu jayndeli meɗen hannde ko rokkude on aadi tan saaha goɗɗo welimi yen janggo so allahu lamɗo jaaɓi yo Allah waɗanen jaam Ndeye Fatou Massaly hedno e banggal caméra o Aissata Ndiaye e Amadou Moussa Anne addannomon ko wonno e jayndeli ɗi on jarama